Sai mi chiama dare si tu bellezza. Kaya geografi lu bala. Kan di nuna mo ni Pone dani manando delle so. Ni kalau angkat. Kan beda. Apa profesor ge pia nyangu kan. Amin di lo kaya ba ni no ngala sa kaya. Apre mi joni to maungo. Kina esponi ni ngopone. Oh, ini reza. Siyo to dia ndara so. Papa mi jango do yo di sida pala wunjo. Da pala. No edan. Forza tava min do kan siku mi wonno madange mo. Mustafa na wulda tungia. O kan ko mi mo tun kaya. Ko ta lubo de ko ta lubo bay kambe be winda ta kambe be ara e ko be winda. Ni na ta. E puis ande ko ma feti garan le. Ko def fa ne no ñu ne rambo ate dam jabala ko na do no la ka ni wali na awa no jangu de teba dire bizu se jangu kame watta ko ko ba agolo timbu de me yang gamo yang al ne jangu kame watta ko ne au dai da do ko na awa ne e gesso di da questo qui era detto non to di ya e io non fa mai non le zombala pa amema ta goli fio hakki mi yotango min ñande mi jomba ɗum fo changé na wono ko turbaneɗo noon ko baba gosi bimbi na ɗum de min on petit plat e frite ko ɗum ɗon tuude ko nawi tamoje moƴƴinana mo ñaama andi min ko ɗumine ira toon e gosibal e futti antigi ɗandi lamarano ko ɗum ɗon ne ira ɓe filamo ma ɗum amene min ganda ɗum de nene min men kono gi ɗon kono min gonmi changé woni ɗum ñande mi jomba bawno miɗon jangi minen hay ñiiri men laɓale e ay noon nami yindi koto baɓe mo na ɗon ngikko nere allah ko lamarana mi ñaami hande no ɓaɗi fuyala on musude ɓangol musude seeɗa awa hakke mi yami sodoya ɗum masa so mi ara min jani ay sa soɗoya fittutoɗa min tinoɗa ko o fode ko fu ɗan mi lanni ɗo fittuɗon hara jaɓan gertoɗe gara beeba ko teɗa awa awa Oui. Vous rentrez, Congo. Eh, you can meet again. Oui. Aku ni ni jauh happy jauh ni gue. Dan ci sini ça c'est quel bar? suudu man ñande goɗɗo ana tawi ko désordre goto tari Ci nande yewtere mi andi ka faala yaade pour ça va ça va non ɗum tem ça fait non mi andi ay kitala min ka jogi ngol no sitter parce que mi andi on des chauffeur de sitter on foppo woni patron hi ko ndiyan ni no kulli jawdi eyi jaarayno dankima jaarayno mon modi Allah waɗi barke ɓiɓɓe maɓe turkema Allah kala ko hejjintama e añe jaarayi Allah pottimmo kala komi andi turkema Allah fattikema ay tun ko mbinenange babengan Allah wata seytane foole ha miyemira jaara e jungo ma amin sabu na jaara ko debbo mo nele baba ne ko debbo mo fu yili heɓugol kono na fu heɓata sina suguma amin malin na ɓe wi dogudu e ŋañu teppe yaadal gonga na ɓuranan ko fure sotana na yaadu ya hewtoyayno min komi falama yewde ko fo suuɗu ma kon ma ko fo accan ma kon min ɗo andi min mi accantama ɗum yimɓe si haldi e weldum yoɓe laaɓodir si yimɓe fijidi yoɓe jalidu leer yargo juuri so ɓe mettidi fi juuri on lanni
ɗaɗi googo ɓannama e wi en mettidata haɗa woni jam fo gure men mi say foɓɓe hay goto arta ɗo kono hanki ko amɓe ñalli mi inni men ar men ñalla ka mawa ɓe jaɓali arde ko fi honnum ko argo tawa déception wono no mi ara mi tawre ma ɗo mi arata kama min nala weela mi ara mi ñaama mi arata kama mi inna leserano tuni e ɓeygu ma huppanam min komi faala si a jaɓanilan immo may yaaden asko fuuta ndara sa heɓamo wallinowoma wonki par ce que debbo moƴƴo ala ko wallinowoma wonki heɓata ko ya hawrodir e mum komi faala yo eto fop eto fop ndara sa heɓaymo wonda e mum c'est des autres quoi dari kama dari sa wonjitay kon ko yimɓe tawɗo ndela pay koye waɗanan ɗo huppanan ɗuman ɓe ko wata on ko besoin ji maɗin fo ɗum fala ya faam besoin ji goto toon ko sunnajo wama waɗande ɗum golle gono toon ko sunnajo wama waɗande ɗum tu vois ay ata ni ko ɓe gawonnan ɗo toni tu vois ay yaali oui abula langari ka mari ngando mi ya elo jon okay no okay bouillon okay misaga okay papa fami gon ma lande ko hay na goɗɗum jombata ko haqqile faamu sa inni ko tuma heɓuɗa jawdi ma tuma heɓuɗa goɗɗum jomba an heɓaya jombali jawdi ko Allah okkorta no gasa Allah heɗama an jawdi ko ɓiɓɓe ma ɓen o heɗi joni sa wi ko tuma joɓuɗa jawdi so jomba amma yatara heɓali Karim lanjenti min a yewtilan ko ɓuydo walla yewtude suusali ma waɗali an ha joni ko neɓata biyarden ɗo mais faut gaynal naatu faut être très courageuse de aw min ko mapinimɓe ɗo o histoire on noon mi fora histoire on ndi billahino a fora histoire yiɗa andi prof men histoire moyɗi ñande o naati classe o yiɗa andi koye gonde principal ka aɓaari ko sillanimilano kono joni histoire on vraiment je sais pas quoi à faire quoi sa jaɓino histoire e biologie ɗum no ko tewi ko ɗum mi haalima chaque fois siɗe garde ta waɗ fo révision ma wunja golleso ya waɗ ɗum ko ɓayne andi prof men histoire mo fidde mo naate tunga yimmina mama o yimmina ɗum bano ɗon joni ara ko histoire on fuɗɗora walando fi samori on la mort de samori j'ai décédé en quelle année le moral 1900 an tigri dan sam yenda tawara jalede ɓe gaynali wunje kala ya gayni wunjade da yalnude bon andi ɗo ko watte ngal gandal ɗo naafi goɗɗo ko filmé kami ɗo interrompe dema o e wo landi mi faala kay gutugol ɗo nayi min ko fi prof jon ɗo mi wuli prof jon kan kadi ko ɗumani o yurmete ko o yurmete bon min miɗo faalanogo e yewtu andi ɗo fayda depuis primaire fuɗɗotude deuxiéme année min miɗo manditi habito mi tawi aɗon haala ma giɗande anga jangtata ko depuis hiɗuɗen fuɗɗiɗa jamma sina ɗo garena gayninayi kon ɗum ɗon ɗum ma arande min alhamdulillah rabbil alamin ko depuis hiɗuɗen fuɗɗiɗa jangata ɓaydande hakkille maɗe no yoori trop vraiment joni noon alhamdulillah an a ari a wawila naɓorgol ko en fait joni ayno min komi faala mi ɗirde mi ɗirde laisse-moi te dire ce que moi je vois pour je vais conclure ici c'est concernant nous deux quoi en fait parce que avec classe ko ɓangoto ɓe juɓɓini ene ɗoɗiɗe seeɗa fa holu faala yewtude min mi faala
Johnny du progresse. Parce que sincèrement, je veux vraiment de toi pour un mariage. Mfala manjon bude de occasion à Farila, voilà ne le pianze. Tu sais, on doit se dire, l'avenir de nos enfants sera garanti. Ono matno galavan. Ina sa suri. Mirin na naman. Samin ko. Ina ko dito. Ang jabatan wala wala mi ala shin ina na yaw ka ekko. Ko jangalan. Yan ang jangalan. Sorry, mari ko kakata. Okay. Pero kare visu ganto ni. Ano ni anda ko. Aliyo hande namin do. Ay suka seda pa. Fio. Alla na bunga de la niso. Para ay de lompa. Hande na pari ko ni wota. Ndondo hande ne bay na fil hande dam wel dum biu. Yelo me nange lanto jude. Ang Ne sime ba na mana ni no to mi fude Allah. Billahi bakki yep. Ne ko minye aliyo. Ita na dili geto ko to. Ni jabe lan do se jarto jere nya ko likko yo ngono Ko geto ko nyami dum anda se minye nyami. aliyo. Kala men de tani woro goddo aar. Bi jombitil ko namin. Ni na aliyo jom bayla. Komi faala no kon nande gillaneeɓi hakkude Allah ko hande no moyi bilal kono min non go dum An go hira sutino idite ma hida yidi kumpay kum. ene so hala nala nan tumi mi yala ne Ba kumpay kun no yango tun fima. Min ko mi nguli tun boban. Ha ko ta kumpay kun jam foyo ma. nini Ba hida andi gorko. Hida andi gorko. nene na ngandi worbe be kono nene mi fenanali on odo fenan tala odo no yidi la ngirgol laabo ngol dum do na suti dum do ko jitta makko o la ninmi o la nalla aye dum jitta makko nan anda odo ko jiddo do nene bayna mi fino no wala no lan ko berne nene andi ko no wadi na te walo hande bilan to ko habbe mi sora ajje mi sora na te Lam andi hande ba welti. sina welti Allah la- hande jonne la jonki mon tundi ne fo mi ko ye ko tango Allah lati min do e jammo. yo tan elam binga wanga Alhamdulillah rabbil alamin. nene tundo yalla laati nene ande no ko mi fala so aro i fi so moy makko mo ay no ngandi dum ana ko ma tumi ba gerto jede fof bi yeyte jonne mo be no ari da ta jabal do la nene ko to sattina Hawe da hawdi. tenge de si des ko 30 milo watte fi Allah ko to yaw pay do ngandi o ye gore jakko to mara kanko tenge makko no ko 50 e sen compara ki dum Ei, kala- in 30 mil manu 20.000 fra yonila Lando nene ma to ko no ni. mi anda andi ono neno Ba tun joni ono ba yi don jang. Nene mi janga. Ko dum do se. kono konno babe ngatiri Mene hay min ba dum ma. Ko don to wi tigi. ya kamele mi na murio To. ay mi ando to Eyo. mi daga mi ando to 30 nene fi yalla ko to yaw de so waro Mi ya ko bo bo. nyando wari wude su ko ba ho kala ko nyiri yes ko nyiri ak jonne mo Ha. ni gutu di so ni na su bili ite Wala din wala hadi pasyon din. Tama lang gunte. Abalan nun kamanan. Yes, andi ni adin fi. Malo eh. Ustaz! Ya kara urisin. Ah, ça va. Hela. Allez. Why sama nan? Ça fait très bail, wallah. Eh yo.
bay menen si men ukkike ni e nde ɓuru rela kankan ɗo wondiri ɓe wawi tappude toon 2 semaines 1 mois si men arde andi affaire o jande no hulfini quoi. Vraiment, je te reconnais plus quoi. Mais attends, pourquoi tu n'es plus à l'école même? Nous qu'on don't avoir intéressé migo. Ko fi onu ayal tanda école fi onu. Parce que wa talende ko mawbe mabe. Tes parents te soutenaient vraiment quoi. Nous dans tonya tabe. Non s'il te plaît. Tout. Andi ko nu famata andi min kadi yaltu ko la école lahi bi an quoi. Est-ce que fami? Mais so ni famille on tay ko antu won to jano ko fo suti. Faut que oblige da yalta ya ndara no hebira quoi parce que alla dando si contre minira mama nene mama duma be nawji sperandi ke do fo ko min suti tawi ala ayo ngekol mi wata continue. Est-ce que la femme? Bon, voilà ce que tu vas faire. Hunde ko falande o si Allah on yaal. Voilà, awa fudi ko ngarre ko wata wonde. Est-ce que la femme? Mais ino ko on ko. Tu travailles. Poids lourd, on faut prendre des poids lourds. Stay abonnal. Inde 1 mois, 2 mois, ha inane. Ara hikiki no kuyo. Donc, faut pas que tu gaspilles le peu que tu as voir quoi. Est-ce que la femme? Femme de ko ndalde ko. Non, pas du tout possible njomba. No botun, pas du tout possible sa njombi joni. Ko on ay wude ko. Tawawa mobude. Min ko ndami latama. Ay min hore ando ni. Sai min jombale a joni mila fayda andite o ane wondade do ko bakki matta. Est-ce que a fami? Minani no fo minani. Donc après ça, min kadi je vais voir comment je vais me marier quoi en fait. Donc andi min do kon minatama. Fama ta fukki tun c'est que yurna gol quoi andi no sa fukki ke yurna gol su dora na tan. Donc c'est fukki ke to yurna gol mi força mi jetta mi nadora. Wata masi ko si fuɗɗike tun ɗo mais fuɗɗike ɓugol départ min mi joom bawleer ɗo Allah dande ɗum ɗo ronkude avance ude donc ara mi soñjike mi soñji famille am est ce que a faami ɓay noon Allah waɗini ni position no moƴƴude seeɗa mi acca yaha mi heɓa hara wayara ɗo mi wi komi feñi après mi ɗaɗo mi jombira jombugol ngol noon na probléme min tigi ɗum ɗo lam faala ɗum est ce que a faami Lamar programme ko ton non mayade. awa Jonna numéro ma. awa kadi a perdina numéro ango beto mi per gar la jogi. non min Anga perdali. ay moto ande benni o nawniraɗo yeeɓay nawnare mum ɓe faalaɗo o yeeɓay faale mum no toon sonnaɓe faalaɓe ko won no toon kadi sonnaɓe yurnotoɓe wonunde ɗin sonnaɓe ko tato no toon faalaɓe yurnani ko won no toon faalaɓe wongol no toon mayaɓe ka dewgal hay waruɗaɓe ɓe naki mayi ɓe nittata